ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Guraya jakili kon waktu yoni ha to sehili baɓe nder galle ceerno ahmadou bayla ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal orle dawrugol ha hande teskama fitinaji kewɗi no fewi ɗon ɗo jogori dartade 15 ndiɗo hen lewru hanki o ko jabodiral hakkude ousmane sonko kame bartalamin dias jeeyi sababu noon kene tolno en jeeɗiɗo taw ko ɗin gay kokkolli renoɓe bartalamin dias naggama yo gay mabɓe tawme mumen ko wayno pompe gaz jasiji kame laaɓe e goɗɗum kala jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu erima deƴale jaam sowona ɗum lawol ma rewne e kala hen toñƴo to leydi mauritanie balle giwnoɗe e laamu ngu faade ɓen yoloraɓe taw koyeɗam ilam toon to jakili waɗi haala mawka no fewi oɗo saha ma en kettoy nder kabruji meɗen zacharia samba dia to leydi mali bowallaɗe diwoje ngal modibo keita senou jaɓɓima toon armée leydi mali wonande kaɓirɗe kewɗe no fewi giwɗe toon to leydi russie ɗum ko ɓeydude jokkodiral hakkude moscou kame bamako beele kadi armée leydi mali ɓuura wawde habtade ɓen joguitiɓe armée ji e nder leydi muɗum kabruji men maɗa wena ha toon to tunisie ma en jaaha to guinée conakry toon to leydi côte d'ivoire burkina faso niger jolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men alhassana oumar mbodia aizarbadiana hande o jaɓɓima ko fate cop 25 jafoɗon no fewi ɗum noon hande o wonande leyɗele kewɗe tawama toon gam jaɓɓade cop 29 ko fate banggue haɓade waylo taridi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiituɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi mali bamako jokkodirta koye amadou tidiane keneme o tawete koto badala bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi sahela jokkodirta koye dawouda sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seck mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma aadi bil aadi
salade aadi ɓuri firtude aadi. ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa wala dana wala wala kala. ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amatijane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. ceerno Amatijane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala. ceerno Amatijane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu. hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnuma ni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amatijane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo addude jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e denwal kala. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne yawra ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen wonduɓe prostate e jippiɓe leece kala. ceerno Djiby Sy on fannu ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda. muuɗa hirda ƴetta ɗum joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy waɗirta listihar tawateɓe leydi Mauritanie ko ujunere ugoyo walla kartal crédit ujunere so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar ko 2000 francs. e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro web numéro orange money sa lombi hen kalis maɗa ma yetto hano hannirtini mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy numéro mum WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie omo tawi oɗo saaha joni to leydi Sénégal to Hamadi Hunare galle biteɗo Samba Madani Talla. numéro makko téléphone numéro WhatsApp mbatta ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone mbatta ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal wonde base makko kayiɗi ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon biteɗo Youssouf Diallo. Youssouf Diallo kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 46 45 73 65. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna dendagal rafi gorago ma to yarata sa jokkodire makko ma wi alhamdulillah. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu. ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe,
Amérique, Moyen-Orient, jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawbare sappo e ɗiɗi jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba oɗon ñaaga yafuye noon daaɗe ɗe ko nangade no feewi ɗum jeeyi sababu o saaha so soɓɓe ko weltiɓe no feewi gartaten koye orle ɗe leydi sénégal ko fate campagne sumgoji sarɗi yankoji oɗo saaha ɓen ƴamoɓe taw kadi ganduɗa ko golle fola taweteɓe nder leydi sénégal kala o saaha ko kunali kami gueɗe ɗe kala siftinde moɗon ngal or ngala ngal ganduɗa jogol ngal gasde ñande 15 lewru novembre aljuma paɗuɗo henno so jomiraɗo haaji ɓe ƴamata noon ko beele kay ɓe daña joɗorɗe toon to suur sarɗiji nde leydi sénégal kene fonode temedere capanɗe jeegom e joyyi sarɗi yanke woni kay ko jogori jooɗoyade toon taw koye nder capanɗe nayyi e goho liste heɓɓe yamirore yo jaa ƴamoya ɗum noon oɗo saaha kene foto wonde ujunere e temedde jeegom e capanɗe nayyi e nayyi biro taw kadi ganduɗa ko taweteɗi e nder leydi sénégal ha e bowal ngal kala ɗum no oɗo saaha teskama no feewi fitinaji mawɗi wonande ɗeɗo henna orle leydi sénégal ko guila e pelɓodire ha e kareli ha e piile ɓen noon teskotoɓe ɓe to golle to banggue dawrugol ɓe teskima ɗin fitinaji ɓuuri hewde koye yaadiɗe pastefa ko wona ɗum ko noon jabodiral musgal no feewi hakkude ousmane sonko kame barthélamine dias mo ganduɗa kanko ousmane sonko ala kala ko heddani maire mo dakar to banggue dirtinde yogay ngaluji e gueɗe goɗɗe kala kanko barthélamine dias noon o dañi jabade ko guɗi musde no feewi faade ousmane sonko jeeyi sababu noon ha waɗi en pelɓodiri musde no feewi ɓen yaadiɓe barthélamine dias taw kadi koye renoɓe mo gay kokkolli mawɗi hewɓe mabɓe jeeɗiɗo nanggama toon to diwan Thiés caggal nde ɓe nangga tawama e mabɓe ko fate pompe gaz ko noonne kadi e cabbi ɗi wiyata matra cabbi tan ɗi ganduɗa ɗiɓe pirata ko noonne kadi e jasiji kame laaɓe kala o saaha noon wonande jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgo laamu mo leydi sénégal erima o saaha ngolɗo henna dawrugol nde wonata jaame kisal saabu kamɓe kala koɓe yaltuɓe dingiral to banggue kay ƴamal o saaha wonti hen ko gañgu kame gueɗe goɗɗe kala nde ɓe ndentoto ko fate leñamago e ɗiɗon fannuji kala ɗum kayɗen jagodirɗe taweteɗe hande o gam teskede guila tan ngal ɗo orgal campagne fuɗɗi koye dukkoli mawɗi wona keddoɗen ha joni koye leydi ndi sénégal hooreji leydi sénégal hono Bassirou Diomaye Faye bannoɗo jillu mum toon to Riyad Arabie Saoudite hanki o tawtorama nden jonde arab nonne kadi islamique kene tolno e capanɗe joyyi leydi ko toon o suuti konngudi makko o holliti oɗo saaha loni fedde gotago windere ene ngakki darade darde ne fonno darade ɗum ko caggal ngal ɗo piggal ngal fiyete ɗum Palestine woni ɓesgu Gaza naɓe Hamas naɓe fiyeteɓe pittali guitteteɗi e nder ɗi ɓalli ƴiƴemeje dufeteɗe hewɓe eggoɓe e kala saaha loni fedde gotago windere ala kala kaye darde timmude nde yiya hen o holliti noon fonno latade ko darde timmude gam haɓade ɗeɗo henna gueɗe no feewi o erima jeygue ngue nde dartoto ko ɓuuri yawde yaccade nden jonde gasde ñalawma hanki o délégation union européenne tawaɓe nder dakar en hen ambassadeur mo union européenne tawitere nder dakar lamorgo leydi ndi sénégal hande o maɓe juɓɓin conférence point de presse hakkude mabɓe jaydiyankoɓe ɗum noon ko heɓanade jonde ɗo ha 17 nduɗo henna lewru hakkude mabɓe jagoɗo awo mo leydi sénégal ɗum ko jaggal nde sifande protocole awo taw koye maaje kadde leydi sénégal nde gasi 16 novembre hitande ujunaje ɗiɗi e 19 woni 2019 ko nden sifano wonande duuɓi joyya ɗum noon gasi ha laaɓi ñande 18 nduɗo henna lewru jeeyi sababu ñande 17 nde ko nden ɓe gaynata lulde kaldigal mabɓe gam ƴewde hol sifande hesere waɗetede hakkude laamu leydi sénégal kame union européenne wowɓe awde kala saaha taw koye maaje kadɗe ɗe leydi ndi sénégal jeeheten ko toon to weeli ngara wuuro wiyetengo Saare Boulé ko tana Moussa waɗi toon ene tawi nder commune mo Kanja ko suka gorko settannoɗo bal kikiɗe hanki o dañi noon sok musɗo no feewi e nder oɗon sok noon jeeyi sababu ha wasi fittan makko ɗoɗo ɗon ɗum ko caggal nde o felɓodiri goto mo fettitanno oɗon
balla keddotoɗen koye leydi ndi sénégal gartaten koye fettiyanke bal ngana woni Kalidou Koulibaly waɗi ballal payidingal no feewi o fettiyanke bal mo ganduɗa kam woni capitaine de Lion de teranga woni Lion de Sénégal kam woni kadi défenseur mo Al Hilal ton to Arabie Saoudite ton to diwana to commune walla mbiyana wuro tawetego nder commune mo Diama ene tawi nder département mo Dagana o waɗi toon balle mawɗe no fewi gam wallidde yo gayduɗe taweteɗe toon ɗe ganduɗa ngala banguji tableau ji sukaɓe ngala ko janguiri o wallitiɓe noon e gueɗe kewɗe no fewi taw koye fondation makko mo inniri wonande ɗe balle gam ɓernde Lion wonande Kalidou Koulibaly keddoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten koye jaltugol aduna wonande oɗo walla mbiyen jaltugol kaso wonande Nabou Leye ɗum ko caggal nde o nanggano ko fate mayde Aziz Dabala kamɓe mbiyeteɗo waali taw ko wargo wannogo toon to Pikkina Iko Tafa ko wala ɗum ko non caggal yaltudemo kaso o kanko Nabou Leye dañi caɗele mawɗe no fewi noon koreji Abdoulaziz Ba kolliti en metti mumen mawɗe no fewi ɓe kolliti maɓe mbaɗ moɓodiri mabɓe tene kadi maɓe kuccodira goɗo felo men bongo no fewi ɓe kolliti ko hunde nde fotano wonde tene kadi ala kala ko yaltini on haydara fotano yaltude gam juuɗe mum moddude e wargo ɓiyiɓe ɓe kolliti noon ɓayde woni laamu ngu accitimo e dow ŋañalde nde on accita kamɓene maɓe mbaɗ hen kala koɓe mbawi wadde hen keddoɗa joni koye leydi ndi Sénégal gartaten koko fate banggue ɗiɗo capitaine taw kollano ɗanninoɓe yimɓe suuɗayru nangganoɓe ɓe noon darima e yeeso suudu ñawore soɓe ndenaki ko duuɓi ɗiɗi kaso goto e mabɓe kala million ngaji 4 koppreje franc CFA. Moussa Sy jeeya ko toon to leydi Gambie Abdoussalam Ndaw ko ɓiɗɗo Sénégal najo kamɓe noon ɓe jeddi hamimi leydi ɓe kolliti ɓe gona capitaine kan laana kamɓene kay koɓe yoɓɓe 90,000 gam yiddeyade ɓe toon to leyɗele Europe kan laana mbannoka ken tolno e 160 ɗannotoɓe ɗalle suuɗayru kan jofka taw kadi joofi koye yiwande koɓe noon dañi nanguede hen wiyede koɓe capitaine en kono ɓe jeddi ha mimi leydi ɓayde ɓe jeddi ala kala dalil kollirɗo koɓe capitaine walla ɓe gona capitaine en wonande jagoɗo rendo ngo ɗaɓɓiri nde ɓe cokkete duuɓi ɗiɗi goto e mabɓe kala yoɓa million ngaji 4 taw koye koppreje franc CFA ñawore mabɓe jogori yande ko 5 lewru décembre fanduɗo hen ndu so tawi jomiraɗo haaji gartaten koko fate dande maayo ɗamɗo hen ilam garɗam toon kewɗam no fewi wonande cimtol jaltugol taw kadi koye caɗele goɗo maayo Sénégal ha fama mayel Gambie Kédougou tugganma tan Gambie Bakel Matam nonne kadi ha fayenma Podor ɗiɗo hen nokkuji kala teskama hen diƴƴe kewi ha ganduɗa wonande cimtol e ko jaltugol holliti 450 fowayre woni ko windita ujunnaje 3 e 660 neɗɗo woni ko windita UNICEF noon wiyani noon ɓen kolliti ko 56 neɗɗo woni ko eggi ɓen noon geggi ngol cimtol ko guila 4 lewru nduɗon gonɗen kene foti wonde 24 école e nder diwan Bakel woni nanni ndiyam 19 école taw koye diwan Matam woni ko nanni ndiyam 30 e diwan Podor kene tolno e 18 suka yahani école ngam teskede ko wala ɗum ko noon cuuɗi 6 taw ko cuuɗi santé ko mbiyeten dispensaire woni ko nanni ndiyam toon to Tamba e diwan mum Jammel kame guuriki Samba Dioma e ɗiɗo hen nokkuji kala 900 ujunere walla mbiyen tan 913 piccal 5 hectare woni ko yooli taw ko maaro remete hen kene foto wonde hectare uji 200 ko heddi ko lugumaji kame sewo sewo e ndemaji goɗɗi kala ɗum woni oɗo saaha cimtol jaltugol binnogol ko fati nduɗo henna yoolari arndu e ɗeɗo henna maaje taw koye diƴƴe ilam ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal pulaar e nder genni ndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jeheten ko ton to wuro wiyetengo Diaguili waɗɗani taw kadi ganduɗa ko guuray no fewi
oɗo saha noon ko balle garnoɗe toon waɗi ko fati haala mawko won wiɓe ɗe guure joolima ɗe joolaki ma en kettoye cimtol meɗen musidɗo men Zakaria Samba Dia ha toon to Diakali walmiya toon to Jagili taw kadi woni koye diwan mo Guraya to wuro Jagili ko perfembe Guray wawi yettade wuro Jagili dartini golle wonande on goomu mo gandanɗa hoorema tabbinoɗo feccude balle garnoɗe ko fati e wonande ɓen jeyinoɓe ko fati e banggue ilam perfembe Guray o yettima Jagili o dartini ɗen golle ha ɗani ɗon tan o holliti kadi yoɓe gaddu kalisaji keddiɗe e juuɗe mabɓe ɓe wonande on ɗon goomu o heɓɓima kalisaji ɗi o hefti ɗin kalisaji nonne kadi ha heeɓi guuraji gonnoɗi e magasin aji ɗiɓe gonno e feccirde wonande ɓen jeeyaɓe kamɓe on ɗon goomu e wiide Diabe Touré ɓe limanimo kanko préfet o to banggue kalis fodde million ngaji ɗiɗi e temedere ujunere ko ɗum woni ko heddino e juuɗe mabɓe ɓe limi on ɗon kalis ɓe batti ɗum e juuɗe préfet mbo Guray o nonne kadi ɓe nayimo ha to magasin aji to kala ko heddino e bagasuji ɓe jaltini ha laaɓi ɓe dokkimo o yaadi hen kanko préfet mbo Guray ɗum ko e ñallal hande ngal altini ene hawri 11 lewru men 11 hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo e wuuro meɗen e Jagili ko noon kadi ɓesguli wuurode Jagili ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi wonande wonɓen yaaɓe toon to wiyete Kocce Saraji Guray jeehi toon to Guray kolliti wonde peccaka e ɗeɗo balle taw kadi kamɓe koccinaɓe ɓe wiide mabɓe kamɓe Jagili naɓe ilam yottaki Kocce ko ɗum woni sababu ha oɗo préfet ari hefti ɗeɗo balle e juuɗe mabɓe ha laaɓi cere ɓe kollitini on mette mabɓe e wasde kadi yurnude ngal ɗo gollal ngal préfet mo Guray walla laamu ngu waɗi faade e oɗo alahaali nonne kadi ɓe kolliti ɗum ɗo ko addude fitinaji awde leñam leñmago e hakkude leƴƴi kodduɗi e oɗo saaha e ɗo wuuro Guray ɗo ɓe kolliti kadi kamɓe ɓesguli Jagili naɓe mettere mabɓe faade e laamu ngu e kala e saaha ene ƴetta alhaaliji ko fate e leñam leñmaji ƴetta leñol gotol boɗol fawa ɗum e dow leƴƴi ɓaleɓe ɗum ɗo wona hunde nde ɓe jonni kamɓe ɓesguli Jagili naɓe kala hen ko wawi wonde kam préfet mo Guray o ari o yettima wuuro ngo Jagili o hefti dendagal balle garnoɗe ɗon keddinoɗe e juuɗe mabɓe kamɓe ɓen ɗon commission kalfinanoɗo ko fate e banggue rewnude golle ɗe lawol e yettinde ɗumen wonande ɓen ɓe jeeyaji jottino to banggue ilan kanko préfet o yaadi hen ha laaɓi ceer ko heddino e juuɗe mabɓe ko e wiide goto e tergal ɓen halfinanoɓe golle ɗe hono Diabe Touré Zakaria Samba Dia Jagili ngam Weltare TV. Zakaria Samba Dia Diakili ngam Weltare TV golle ma jooɗi peewi wala kaɗo haala taweteko toon to Diakili e oɗo hen préfet giwɗo toon to Guray keddana joni koye leydi Mauritanie Zakaria Samba Dia toon to Nouakchott wonande hoorejo leydi Mauritanie tawanoɗo hanki toon to Riyad taw koye jonde OCI ɗum noon ko toon to Arabie Saoudite nden jonde ko jonde hakkude arabe o kame islamique kene tolno e capanɗe joyi leydi ngam rinje jooɗade yurnitade caɗele taweteɗe toon to Gaza woni Palestine faynma Syrie faynma Liban hakkude mumen e Israila kure e condi e bomboje ƴiƴiije e ɓen e goɓe caɗele ñabbuji rafiji gañiɓe kala taweteɓe ɓeɗe hen bombeteɓe jamma ñalaɓe kolliti ɗum yo darto ko ɓuuri yawde yaccade kanko hooreji leydi Mauritanie en tant que hooreji leydi Mauritanie en tant que gardiɗo Union africaine erima jeyguege nde dartoto ko ɓuuri yawde o holliti Palestine rokkaka gueɗal mum rokkaka kadi fandare mum teni kadi wonande loni yaadiɓe e aduna o kala ene laara ɗum ɗo henna foti ko haalede beele wawa dartade ko ɓuuri yawde yaccade kanko hooreji leydi Mauritanie subaka hande o talata o yettima toon to Bakou woni lamorgo Azerbaïdjan ngam tawtoredemo COP 29 ɗum ko jonde haɓade ko fate taaridi e waylo waylo muɗuma nden jonde hande lulintono jaɓɓama toon to bawalade diwoje ngal pakko keddoɗena joni koye leydi Mauritanie golle hakkude laamu leydi Mauritanie golle hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kamine wonde l'organisation wondi kadi e l'organisation mondiale de la santé OMS ɓe mbawi joɗade gam yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi tawede jaagoɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie ko yidde kay wonande ngal cetal nde nangganta leydi Mauritanie ha ganduɗa cuuɗi safara mum ɓuuri kadi wawde ƴellitade e safrude yoga e ñabbuji ɗi ganduɗa so tawi neɗon safra ɗum ko ma yalta gendidi finoɓe to Zouayrata hanki oɓe kolliti
o sahade ɓe nguuri ko caɗele jamma ñalaɓe gona koye ɓokkade sa natti ɓokkade tan andu kam ko ɓowɗi gonata e siɓade ƴiƴam maɗa tene kadi ɓe meeɗa yiide hon ɗi ɓowɗi e iwde e kala banggueji wonno won diƴƴe goni e banggueji kala kurjuraji kalɗo laaraɗa ɓe erima autorité ji tambiɓe oɗon fannu nde pabotoɓe ɗi kurjuraji guitte de deɓele kay guitte ha laaɓa beele ɓe gona e jaam haala ka yoga e jeeriji walla magasin uji ɗo garɗa kala ɓowɗi gonata koye circulde jamma ñalawma ene gulla ene piɗa sa dartini junggo tan kanji kam kunude majje a dartata ko hay seeɗa Mauritanie Maroc sifande ɓeydude sembe golle to banggue jangde towde kame witto mum nden sifande laatima hande o toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie hakkude autorité ji tambiɓe jangde towde ɓe leydi Maroc kame leydi Mauritanie gam ɓeydude jokkodirala haɓe ɓuura wawde nawrude gueɗe mabɓe kala yeeso butelimita ko sagata gorko tawa ene welte lekki subaka lawa gendarmerie wawi arde kay gam hinje oɗo ɓandu ndu ɓandu holto ndu jeeya andama o iwi kono ko mbiɗeɗo altawi ne tawe e nder hawdila harbi andaka noon ko jeeyi sababa warti te singuiti tone kadi ko camion carsunoɗo ha teddi kam woni ko sumi ha laaɓi on joom camion wasi hen fittadu mum kankone o yaltani hen ɗum ko toon to singuiti ɗum woni ko waɗi ko alarba janggo ma uddita dossier ji Mouhammeda Wul Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie mo ganduɗa e nder décembre 2023 taƴanonoma duuɓi 5 kaso 5 millions ɗum woni ko yoɓata e amende ñalawma janggo onon suudu noddindu ñawore ma noddi dossier ji makko gam yurnitade ɗeɗon gueɗe kala no jaari ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal pulaar e nder leydi Mauritanie ha laaɓi paaɗen ko toon to leydi Mali mofti gawo laana ndiyam nawa ka yimɓe nawa marchandise laade baɗɗe caaleje cuuɗi nder gowɗe nawede toon ko ɗen goni ɗanninoɓe yimɓe e nder commune aji ko kan laana woni juuka ka yuwi noon ko sara beer ko wuro wiyete noon ka fano ko toon to gawo marchandise kewɗo yeehi yaade ndiyam waɗi noon yimɓe hewɓe jayyaɓe hen jayde hollitani no foti maayi walla goɗɗum ɗum waɗi ko jamma alet ne jofi altina hanki o woni ɗum waɗi hakkude sara wuro wiyetego beer fano ko toon to gawo iwno koto mofti Russie waɗi ballal payodingal ngal yettima toon to bowal aɗa diwoje ngal Modibo Keita Seno jaɓɓi ɗum toon wonande ko armée leydi ndi konin koɓe fama keeɓi équipement mawɗo no fewi giwɗo e Moscou ngam wallidde armée leydi ndi e nder tiktak keso maɓe gaddi haɓe mbawa kadi dartade ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe nder leydi ndi armée leydi Mali caggal nde holliti jango holliti ɗum wonande chef d'état majeur général armée leydi ndi Oumar Diarra o holliti armée leydi Mali ummini fiyande tekkude mawde kono o hollitani nden fiyande beele ɓe teɓɓiti pittali walla ko wawi wonde kala o holliti jaam fuɗɗima artude toon to Dourou ene tawe nder commune mo Ségoué ene tawi nder cercle mo Bandiagara ɗum noon ko caggal nde wuuro ngo yanano taw koye jango musgu no feewi ñawore taw kadi ko économiste biyeteɗo Etienne Fakaba Sissoko dirtinama ɗum ko caggal nde o dari ɗiɗi walla mbiyen caggal nde o darino e yeeso suudu ñawore noddindu ñawore makko ɗum noon dirtina ha ɗiɗi lewru décembre so jomiraɗo haaji siftinde moon ko caggal nde o taƴanano hitande nder kaso ñawonde dañi a nodditede ko wona ɗum ko ñawore wonde hande wonde e tribunal mo Bamako ko 11 dawriyanke wannoɓe lulde mumen e saaha kaɗe ko fate kala banggue dawrugol e nder leydi ndi Mali kamɓe noon hande maɓe dara e yeeso suudu ñawore ɗum ko caggal lebbinayi kaso en keɓani taw ko laaɓi beele ɓe ɗaccitama walla ala ñawonde holno yaari ma en gartoy hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri labde to leydi Mali société jiilotoɗo kanŋe to Seyma walla mbiyen to Seyma ene tawi nder leydi ndi wona directeur général Thierry holo hana mo ganduɗa ko directeur général de la société minière australienne kañum woni biyaɗo tep e golludiɓe muɗum koɓe sagataɓe jeegomo kamɓe kala ɓe tawe kaso mo Bamako oɗo sa mbaɗama toon garde à vue gam teskede golle mabɓe ko galle ɗe ñeñƴani tene kadi koɓe dirtinɓe ngaalu leydi ndi no feewi ɗum uddi kumpital men
toon to leydi ndi Mali paaɗen koto leydi Guinée Conakry inde makko ko Abdoul Salam inde makko ko Abdoul Salam Khalil Sarif kanko noon ko toon to Libéria wonanga armée leydi Libéria holliti autorité ji Libéria kolliti tottirimo autorité ji leydi Guinée ɗum ko caggal nde Guinée ɗaɓɓiri yo artire e nder leydi ndi ngam tumede mo kay omo recruté yimɓe taw ko ɓen haɓetanoɓe toon to Libéria beele mbawa addude fitina e nder leydi Guinée omo tuuma Alpha Condé ne caggal makko hay so on tuuma muya ɓurani jayde no feewi ɗum ko caggal nde o nanga o artira e nder leydi Guinée holliti metti mum avocat makko holliti laamu leydi Libéria fotano artidemo saabu kanko wona Guinée wo jibina ko Libéria gila to mam makko kañum wonno almami juma mawka ha yetti ba makko e nene makko kala ko toon wo jibina ko toon wo mawni koye guerre Libéria o dogi wo arti toon to Guinée kono kadi arti Guinée caggal mum faadi toon to Libéria firti noon ko laamu leydi Libéria wona ɓiɗɗo Guinée najo nangi ko ɓiɗɗo Libéria najo fotani naftu ɗum to leydi Guinée o saha noon holko fadimo e nden ñawoore woni ko jayɗeli leydi Guinée kewɗi garte oɗon fannu keddotoɗen koye Afrique jahetena ko toon to leydi Côte d'Ivoire accident musta bannoɗo jamma heccenko ɗon ɗo minikaruji ɗiɗi cokkodirno taw koye lawola gañowa ene fayi toon to subbere ganduɗa kene tolno e pittali nogas kalki hen nde limore maɓe ɓeydima nogas e goho woni oɗo saaha ko halki taw kadi ganduɗa ko yoɗo accident musto no fewi taw koye balɗe seeɗa tan caggal lulde ƴewdade ko fati ɗi accident ji baɗoji e kala saaha e ndeka leydi ndi wi jagorɗo ya ngara ko gañi ko noon ene heewi ne tawe e cuuɗi safara leydi ndi toon to Burkina Faso état major général armée leydi ndi wo holliti oɗo hen vidéo jiyaɗo ene yirlo taw kadi koye layti rendo woni réseau sociaux on vidéo noon teskama e muɗuma wonande ɓen koninkoɓe waɗɓe teniji armée leydi Burkina Faso ene jiimi e ɓandu maayɗo moɓe mbiyata joguitiɗo kabdiɗo ɓe aɓe mbaɗa hen gueɗe kamtoriɗe no fewi o holliti ɓe mbaɗi hen loskoji jaƴƴi no fewi so tawi ɓe keeɓi hen ko laaɓi koɓe waɗoɓe hen kamɓene ko tekki no fewi to Niger wonande to Niger jagorɗo joguiɗo nden kay kisal leydi ndi holliti armée leydi ndi yiiti to nder leydi to wiyete Agadez yiiti toon wonande kay armée ji kewɗi ne cuuɗa armée ji kewɗi ene cuuɗa e nder luuro ene cuuɗa e nder gorde woni tan ne cuuɗa e nder wonande gaskane mofta toon wi wonande général Ibrahima Boulama ko on holliti ɗum ɗen kaɓirɗe noon ene hen kure fetilaji kame longorɗe ene hen rokketaji kewɗi no fewi ko waɗa ɗum ko sa kala mum nawama toon to ñame ngam loskoji mbawa udditede hen to jolam jaɓeli sommet arabo islamique udditi hanki to Riyad wonande prince héritier Mohammed Ben Salma erima ɓuuri yawde yaccade Israël nde dartinta yoni hankadini ɗi wargoji ɗi ganduɗa jamma ñalawma o holliti kene tolno million eko fayi bani adama dogi andakal ɗo fayi o saaha ko caɗele mawɗe woni toon ɓe mbaɗi hen peeje mawɗe noon wallide leyɗele Palestine ha wawa safrude ñawɓe mum kono kadi ha wawa yiitade hoore mum e nder lulde mabɓe ñalawma hanki o pakku Azerbaïdjan jaɓɓima lulde COP 29 haɓade ko fati waylo tarindi hande o lamɓe hewɓe ene tawi toon taw ɗowi ɗum ko loni fedde gotago windere ngam ustude carbone fade asmano teskede o saaha waylo tarindi so tawi yarini koko jogoɗa addoyde caɗele mawɗe no fewi e nder windere nde kono ha ɗo hen luural manggal ene hen tawe nde tawno leyɗele ɓurɗe hewde sembe ɗe hande jaɓani ustude carbone ɓe jiilo finance warta ɗum ko fate banggue ciggam beele kadi oɗo saaha curkele ɗe natta yaade ɗiɗo hen weeji to leydi Chine toone kadi ko tana musɗo waɗi toon ko gorko mo duuɓi 60 dongnanoɗo camion ko kañum sokke diɗɗal yimɓe o wari hen ken tolno 35 neɗɗo 43 gañima hen ɗum noon waɗi koto nokku biyeteɗo Juha hiya ko toon
ɗum waɗi e wiide police wona noon acte ko fate banggue tayde mataw ko perduɗo contrôle jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja ko fate Jolam Jaberi min calminima. Assalamu aleykum. tawtere ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatu. Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV. haɓuri men e Jolam Jaberi e ñalawma ɗo puɗoɗen ko leydi France to ndey gardiɗo on leydi hono Emmanuel hono Macron wawi hono jaɓat toon gardiɗo jakoɗe leydi taw ko britannique taw ko Kemer Starmer wari toon ɓe mbawi hono mawde noon ñande altinade sappo e goho lewru colal ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi to Champs Élysées to wonde kay toon to Paris ene won temedere e battugol duuɓi jeegom taw ko anniversaire to archimistis e hirande ujunere temedde jeegom e sappo e jeetati ɗum woni noon hakkude noon leydi France e leydi hono britannique wonima on duuɓi nogas koɓe kutodira taw kutodiral moƴƴal gongal hakkude ɗen leyɗele kono ɗiɗi. Espagne jawgal ko maɓɓe ko fewti noon e faggude wi wonde alaa sago saɗiyankoɓe keñow no fewi mbawa wadde kono budget e hirade ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi gam fabade wuuro Valence ko e toɓoji dañoto ƴaɓade wameji haade noon fodde temedde ɗiɗi nogas mbasen pitale mumen ɗum noon addinimo noon wiide ɓe noon yo keño mate budget o ene wawi wadde wotede leyɗele dendude Amérique ene wona sembeji leyɗele hono dendiɗo Amérique mbawi hono yande ñande altinare sappo e goho lewru jolal ujunere ɗiɗi nogas e nayyi taw ɓe mbawi wadde toon e ɗen nokkuji jeenayyi ɗiɓi kay mbawno wadde kono ciblé wonde ko groupe aji kadi tawata ko leydi Iran tawata ko wonɓe ɓen wonɓe toon to Syrie ko ɓen tigui leyɗele denduɗe Amérique wawi jorde mabɓe kono pettoje to Corée banggue rewo Vladimir Poutine kanko de o wawi wiide toon ya toon jillu ɓe cifodiri noon nandiral hakkude mabɓe to tawi goto mabɓe foof memama taw goɗɗo wawi kono jabtide ɗum waɗini noon e ɗen leyɗele fayre no fewi hakkude len Corée mo banggue rewo e leydi hono Russie ñandede o hoore biir hoore biir sappo e goho taw kadi ko sappo lewru ndu toon to Sotchi ene woni wuuro wongo to banggue worgo gabbitiɗo to banggue funnague leydi ndi fodde leyɗele 50 ummiɓe dongre Afrique mbawi yaade toon e tawtere ɗo nguɗon batu volonté ɓe noon fotiniɓe e ma waw walludeɓe e balle taw ɗon ko tengtino no fewi e ɗum noon wonande ɓen ummiɓe e dongre Afrique nde taw noon yetti ɗum ko jakolal makko ngal mbiɗa ono Sergueyi Lavrov ko on yettini batu ngu gasi ha laaɓi e Sar Abdoulaye Sarr ma jafɗo noon ɗeɗo balle foof dande koko nangga no fewi ɗum noon wono ñaaga kadi kono duwaw ɗum noon koye dande musidɗo mon Alhassane Oumar Mbodji korko mosanɗo gam weltare Ayawu TV. Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi pe a wiyaɗa Hawa Gaye yo waɗane suppu o fi hen liɗɗi ha heewa waɗa hen ñama ko jara ha mandila joni ceerta e mabɓo haalaɓa minen kam min maɓɓetake ɗum ɗo henno wonno komin gaddanno moon kumpital men e ɗemgal Pulaar kikiɗe hande o Jolam Jaberi ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodji so tawi noon ko toon to leydi Mauritanie toon to diwan Gurey Guiɗimaga ko musidɗo men Zakaria Samba Dia ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo ndulumaji to kaɓirɗe to ko musidɗo moon Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiraneno.